bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko sehil mon giɗo mon Ahmadou Tijani Korera wittu ganda artiɗo hande e dartol Nelson Mandela. Nelson Mandela yi aduna ko ñande 18 lewru juillet 1918 toto Afrique du Sud wuro ina wiye Mvezo koye ngoɗon wuro o nehi o mawni haw heɓi duuɓi sappo ɓe nawimo toto cuuɗi jangirɗi tubankore e nder Afrique du Sud. E ɗon e o nawa cuuɗi jangirɗi tubankore Allah waɗimo suka belɗo haqqille ɓurɗo welde haqqillaji e yonta makko on saaha. E on tuma ko suka pamaro duuɓi mo suwa wattude dartade kono woodi ko mettimo e nder ɓernde makko sabu potal alaɗon on tuma hakkunde ɓalejo e boɗejo walla mbiyen ɓalejo e tubak ha tengti e nder ɗiɗon cuuɗi jangirɗi. Afrique du Sud heɓi waɗede colonisé laabi ɗiɗi kadanol ngol fuɗɗi koye depuis mbiyen walla gila e 17e siècle ko Hollandais en gadi waɗe colonisé Afrique du Sud caggal mum ko Britannique en 1815 e on tuma waɗino saaha jangguinowomo nulimo wonde yo sodonoy ɗum simme o sali on tuma hay goto suusa salade nulal ha tengti e ngal tubako ngal. Ko gorko cuusɗo wonno calinoɗo yaware cuusɗo gonga e oɗon école tubakoɓe walla mbiyen tubankore mo janganno ko ɗum sakkiti wonde kaɓorgal makko o haɓire maɓɓe haw dañi polgu. En 1939 o nawa université yo jokkito e jangde makko nde tubakoɓe jiinomo gandi ko belɗo hakkille suka pertuɗo ɓe jiiɗi waddemo kutorgal wonde ko kanko ko ɓalejo goto mo ganduɗa ko gonɗo e nehede e eltede gam so mawni janggo e jaam wawa gollande tubakoɓe. waɗino tuma e oɗon université won e tubako goto waddi hen ɗon e suka debbo ɓalejo goto o fi suka debbo pigal musgal. Nelson Mandela mettini ɗum no fewi ɓe mbaɗi seppo walla mbiyen grève ngam mettinde walla hollirde mette mum e dow ngal ɗon baɗal. E on tuma o heftina wonde ko gorko jambaro cuusɗo gonga mo rutittako walla mbiyen mo yarata caggal e yeeso tubakoɓe mo newnanta mo maslanta woɗeɓe kanko woni Nelson Mandela ko ɗon o rewi o watti ardade e hono ɗiɗon seppoji baaɗi noon. E on tuma kadi bandiraɓe makko jiiɗi ƴewandemo cuddiɗo beela tawi ma waylu jikku makko seeɗa ɓe kollimo cuddiɗo o wi o yiɗa ko ɗon o rewi o ƴefti laana jordi o fayi Johannesburg. E lewru septembre 1941 o yettima Johannesburg woni wuro lamorgo. E on saaha e nder Johannesburg o yetti ɗon o yiɗon kadi ko ganduɗa welani ɓernde makko ina muusimo sanne nde wonno ko gorko caliɗo yaware won e golle musɗe ko ɓaleɓe ɓe tottete ɗumen yo mbatɗe ɗon golle te taw jobdi ndi ala no wayi e wondude basal ɓurtugal keerol sanne. E on sanga o felliti daranade ɓaleɓe. E on sanga o andi ko ɗiɗo mbawi goto tato cippirta o felliti jokkoyade e hono catal politique biyetegal ANC ngam o wawa yettinde fandare makko e leƴƴi ɓaleɓe. Ko on sanga o yitodiri e gorko ina wiye Walter Sisulu gorko kañumne caliɗo yaware. On Walter Sisulu yimo andi o ko gorko jambaro bawɗo daranoyade leñol mum janggo e jaam wimo yo arsumo jokka jangde droit. En 1948 caggal guerre mondiale hankadini ɓaleɓe batti riwtude tubakoɓe yo jaltu e nder leyɗele mumen natti wawde wurde e kalfandi hankadini ko ɗon seppoji mawɗi puɗɗi. On sanga gueɗe ɗe foof ina pecci boɗejo e woɗeɓe ɓalejo e ɓaleɓe golle foof pecca
mitis e mitisaji woni ƴiƴam jilluɗam kala hen gueɗel ina waɗa banggue mum ɗo wonata. On sanga ɓaleɓe mbaɗi révolte dari darti gam ɗum ɗon iwa moni kala ina jogui lawol yaade ɗo yiɗi e yaada eɓe yiɗi wona ɗo yiɗi wonda eɓe yiɗi. On sanga Nelson Mandela e kanko e wondiɓe makko politique e catal ANC geɓɓi seppoji wonde fof yo won e dow potal. On sanga wonnoɗon e leydi he ko régime parted. Nelson Mandela e wondiɓe muɗum geɓɓi wonde yo pewju seppoji ɗi ganduɗa ɗi galda e fitina, ɗi galda e haare, kadi ɗi galda e bonande. E on tuma walla mbiyen e on sanga ɓaleɓe puɗɗima rokkude Nelson Mandela hoolare ɓerɗe. Wonde yo ardo seppoji maɓɓe, Nelson Mandela kala seppo ngo ganduɗa ANC woni catal maɓɓe politique ina yuɓɓina ɗum ko kanko ardinte hen yeeso sababu nde wonde jambaro e daranade leñol makko. E on sanga o watti nadde walla natodirde e nder leƴƴi ɓaleɓe omo namdo ɗumen caɗele mumen haw heftina e nde ɗon darde makko fayodinde wonde fayida nde woni e dow mum. E on saaha taw e heɓino dañde cuddiɗo e nder Johannesburg, kono kanko e cuddiɗo makko ɓe keɓani famodirde, sabu cuddiɗo o yinno ko yo ɗaccu politique o ɗacca darde nde o dari nde. Kanko o wi o wawa wasde darade darde nde o dari nde so tawi a yi o naati e politique ko sababu nde leñol makko. Nde cergal ngal waɗi kisa ɓoyani mum o yitodiri e cuddiɗo makko ne wiye Winnie Mandela, dewgal waɗi hakkude maɓɓe. On cuddiɗo makko kañum aɓe jiiɗi jiyanɗe e to banggue politique to, ɗum saabi gondigal hakkude maɓɓe. Gurdam makko fof waɗi ɗum koye sippiro walla sippirede gam ɓalejo jeeya hoore muɗum rokke fodde muɗum. Ɗum saabi ha e golle walla mbiyen liggey walla mbiyen jangde nde o janganno e dow mum nde o udditi hen cabinet makko juridique woni premier avocat noir e nder Afrique du Sud. Ko nden o fuɗɗi tigui rigui daranade caɗele walla goƴaji ɓaleɓe e nder cuuɗi ñawirɗe he. Ko ɗon tubakoɓe kaɗimo walla mbiyen ɓe kattimo hankadini haalde e nder dente, sabu kala ɗo haali ko e goƴaji ɓaleɓe o haalata, kala ɗo haali ko e caɗele ɓaleɓe haalata. Ɗum ɗon welani ɓerɗe tubakoɓe ɓe. On sanga seppoji ina mbaɗa ina mbatta ha tengti noon e seppo 21 lewru mars 1960 e seppo ngo ganduɗa kadi ko woytare mette mum e régime mo parted. E ngoɗon seppo waɗino ujunnaje ɓaleɓe yaltuɓe e beddaji gam woytade caɗele mumen. Ñande hen e ngoɗon seppo ɓaleɓe notitima e keewal e wondude e kuuɓal. Ñande hen kulol nangi dadiɓe haɓe pelli piyanɗe femnude e ɓeɗo seppoɓe. Ñande hen ko ina tolno e 60 bani adama mbasi hen pittali mumen. Laamu ngu walla mbiyen régime mo parted hankadini kulhuli nangiɓe hade leydi ndi huɓɓude ɓe darni loi mo martial gam hadde seppoji e ɗiɗo ɗi Nelson Mandela en juɓɓinanno woni catal maɓɓe ANC. Hankadini Nelson Mandela e wondiɓe muɗum kaɗama hankadini walla ɓe kattama yuɓɓinde seppoji. Nelson Mandela heeɓi yiyande wonde woni clandestin nadde e nder Afrique. O felliti hankadini wadde clandestin walla mbiyen jillu makko e nder Afrique, ko saabi ɗum taw laamu ngu hankadini natti accude o deeƴa e nder Afrique du Sud. E en 1961 e nder lewru avril o waɗi vidéo o jaabi laamu ngu wonde seppoji ɗi ɓe juɓɓinannoɗi seppoji ɗi ganduɗa alda e haare, alda e fitina, alda e bonande, kono mintereɓe walla polisaɓe walla mbiyen koninkoɓe ɓe jaltini fetelaji mumen, pelli yoga e ɓaleɓe mbari ɓeeɗa gañiɓe te ɗum alda e lawol. Oɗon vidéo noon hankadini metti laamu ngu watti yiilademo.
on tuma caggal oɗon vidéo o darni mouvement walla mbiyen catal o inniri ɗum on kunto ko catal caligal yaware catal ngal ganduɗa kadi nde wonno o tawi masala ha yahata ɗon ko dartade e haɓede ɗum tigui wawi wonde e nder Afrique ngal catal noon ko ɗum darno tewo andi somo yiɗi darde makko e catal he jokka mo ɓeyda jangde makko walla o waɗa formation militaire ɗon o felliti nadde e nder leyɗele Afrique on sanga o felliti wadde jillu makko e ɗeɗon leyɗele Afrique keɓɗe indépendant mumen e on dumunna woni Tanzanie e Éthiopie e Sierra Leone e Nigeria e kala leydi ndi o telli walla ndi o jippi o waɗi ɗon formation de militaire o yiidi e lamɓe leydi ndi walla mbiyen président ji ɗeɗon leyɗele ɓeydimo haqqilantago woodi kadi ko ɓulni e maɓɓe nde o waɗi jillu makko ha o arti Afrique du Sud laamu Afrique du Sud taw ene yiilotonomo gila o darni catal makko ngal o darnuno ngal gila nden aɓe jiilamo ɗum waɗi 5 août en 1962 nde o arti ɓe nangimo ɓe ñaawi Nelson Mandela ɓe cokimo duuɓi 5 caggal mum ɓe pewjoyi peeje maɓɓe no gandirɗon tubakoɓe ni ɓe gaddoyi hen haalullaji goɗɗi ɓe mbi walla ɓe jiiɗi fewjude pendo mort woni ñawore wargo ɓe jiiɗi warde Nelson Mandela kono Allah jaɓani caggal mum ɓe cokimo kaddi gurnam makko kono e nder discours makko goto cakkitiɗo mo waɗi o wi kanko woni goƴe makko ko goƴaji leñol ngol liberté yo ɓalejo heeb liberté e aduna Allah he foof so yiɗi noon o waray hen sabu kanko ene jaranimo hen hay e mayde Nelson Mandela jambaro caggal ko ɓe ndumbi Nelson Mandela kaddi gurnam mum e nder kaso hatta seppoji ina jokki e nder Afrique du Sud ɓaleɓe saliɓe yaware waɓe no Nelson Mandela en ni ina jokki seppoji e ñande 16 lewru juin en 1976 régime apartheid wi ina ñiiɓa walla ina darna ɗemgal biyetegal africains ngal watta jangede e kolaji he Afrique du Sud naaɓe cali mbi ɗum wonata ɗo kareli jokki fetilaji ina pella piyanɗe ene mbaɗa e nder balɗe tati ko ina tolno e temedde 3 bani adama mbasi hen pittali mumen yo Allah faabo Afrique en 1985 faade 1989 leyɗele kewɗe hono Amérique e Europe ndungtima Afrique du Sud ɓe taƴi jokkodiral maɓɓe e Afrique du Sud on sanga économique mo Afrique du Sud fuɗɗima yande marchandise uji kewɗi gimmortonoɗi Afrique du Sud hankadi ni natti soodede e aduna Allah he e on tuma ɓe dañi président keso ene wiye Frédéric de Klerk on woni yiyande mum ko wadde chantage walla mbiyen sodde walla homtude hakkille Nelson Mandela ɓe mbimo armin jaltinma e kaso he min dokkuma jawdi ko gurduɗa ha kaddi gurnam ma gacca noon e dow gueɗel gacca daranade leñol ma gacca politique Nelson Mandela wiɓe ɗum ɗon kam abadan mi jamfata ko leñolam mi accata politique mi accata daranade leñolam mi mayoɗo e kaso hene ɓurani kam yaltude mi acca daranade leñolam ɗum noon ɓe guetima ɓe gendima ɓe donki homtude hakkille Nelson Mandela e 1 février 1990 ɓe jaltini Nelson Mandela e kaso he ñande hen kala ɓalejo so tawi ko ƴiƴam ndimagu dogata e ɓanduma ñande hen ɓerdema weltima ɗum noon ɓe keeɓi dumbude e Nelson Mandela ɓe keeɓi dumbudemo e nder kaso ko ina wona duuɓi 27 en mbi 15 octobre en 1993 Nelson Mandela rokkama prix Nobel ɓe mbaɗi élection présidentielle 27 avril 1994 Nelson Mandela gagni ɗiɗon élection ngaji 63% e temedere kala capanɗe 63 gotanimo ñande hen ɓalejo weltima e ñande hen ɓalejo mo meeɗa wodde ñande hen a wooti
ñande hen kanko e hoore makko Nelson Mandela o meeɗa wodde kanko o wotiri ko duuɓi 75 ɗum noon Nelson Mandela dañi sago mum woni président ɓaleɓe dañi sago mumen goni président ñande hen weltare waɗi e Afrique. Beltanama bandiraɓe, yo jaam Allah e kisal wone moon ko sehil moon guiɗo moon Ahmadou Tidiani Korera.